bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Janvier mun en garti hande oɗo ñalom altini jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi présenté ɗon habruji mon e ɗemgal Pulaar gueɗɗen ko toon to États-Unis ko ɓuuri haalede ñalawma hen wayno ko avion goto wer Alaska ponnoɗo ummade toon to ka Ontario Californie faade toon to Portland Oregon ene wayno ko e nder caggal nde diwi nde caggal heure uji joyi ene wayno avion en fallantere muɗum sengtima ɗum noon fallantere nde en waɗi caɗele mawɗe nder avion to surtout en ko fate won kaake puɗɗi yaltude avion he won yimɓe kadi ko wiyete hendu naati nder avion to kono noon ko wawi wonde fof ene wayno pilote aji mbaddi hen avion juuri toon to Portland ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum yiitama kadi oɗo avion 737 ene wayno yiitama holto fallantere nde to holto samnoto en woni kene wona ujunere temedde jeegom kene wona métre toweki wawi wonde hay goto mayani hen e wani ko caggal muɗum kene wona temedere e capanɗe jeeɗiɗi go avion taw ko oɗon modèle en wayno kañum wiyama hoto diw haaɓe ƴewto holko woni caɗele oɗo avion holko wonno ɗum ha ko fallantere nde saama hen ha surtout henne ko avion uddito e nder weeyo toon to États-Unis hande hono toon to Washington on kanko Donald Trump o wi wonde ko o wi o liiri o yaha campagne makko toon to Iowa o yiiɗi ko yaade toon to cour d'appel baɗe o puɗɗotoɗo janggo haalde ko fate immunité makko ɗum noon ko siftinde on hono kanko Jack Smith o kanko woni avocat spécial enquêteur ko fate Donald Trump gueɗɗe ɗe ganduɗa enen takkaki ko fate woteji hitande ujunnaji ɗi e nogas kanko Donald Trump ɗon ene wayno ko wi wonde ko hande ene wayno ko kala ko wawno wadde on saaha omo jogui ko wiyete immunité firti ko président donc won gueɗɗe ɗe wawa takkede ɗum ɗon tawde koye ko ɗum ko sibama ko lamɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump wi ko taweteɗo janggo ko fate ɗum noon ko présentation mbaɗo toon ko ɗum noon siftinde ɗon ko yimɓe juge uji tati goni mbaɗoji goni ñawoɓe walla ƴeewoɓe ko fate hen oɗo appel mo kanko Donald Trump waɗi ɗum noon appel o ko sibabude juge goto gonɗo toon wiyete kañum hoore mum wi wonde ko il faut ko kanko Donald Trump o ñawe donc ala ko wawi haddemo ñawede donc wawa jogade immunité ɗum waɗi Donald Trump waɗi appel toon to cour d'appel ko ɗum waɗi janggo kanko Donald Trump o wi wonde il faut ko yaha toon to Washington DC o yaha campagne makko siftinde on tan oɗo cour d'appel woni toon ko rewɓe tato debbo ko juge Karen Henderson goɗɗo ko Michel Childs goɗɗo ko Florence Panel ɓeɗo tato noon ene wayno ko hen ɗiɗi ko démocrate en président démocrate en nomi ɗumen goɗɗo ko président républicain nomi ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno ko juge uji ɗi kadi no paamira tan mbasata ko e hol nomɗo ɗumen walla kañumen holko gonɗini ko fate en parti politique mbasoto koye gueɗe ɗe ganduɗa en patuɗe loi ji mum walla patuɗe ko wiyete constitution eɓe e nder koɓe ƴeewata janggo holko woni kanko Donald Trump omo continue wiide mo joyiɗi siftinde on tan ko cour walla tribunal gonɗo less muɗum haalino wino ko hakkillaɓe ɗiɗi hono kanko Donald Trump o wawa jogade immunité e ɗum noon kadi ene wayno ko e nder kadi haala jaltugo toon hono Jeff Toobin ɗum ko neɗɗo karalo ko fate en droit kañum hoore mum windi defte keeɗo ko fate cour suprême mo États-Unis wi wonde ko d' abord constitution États-Unis wi wonde ko hay président goto wonani dow loi donc kala ko président ko waɗi ene wayno loi ne fawi muɗum kono noon kadi o wi wonde ko e nder ko ñawore walla enquête baddetenoɗo kanko Donald Trump nde woni laamu nde taw ko Miller waɗanno ɗum e nder département mabɓe ko justice ko haali wi wonde ko président gonɗo e laamu muɗum wawa ñawede kono noon hawnaki so yalti ene wawi ñawede ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en hawnaki jogorani wallude kanko Donald Trump ko fati appel makko mo jogui o e siftinde tan kadi ko appel o kadi so marchani so tawi kanko Donald Trump ene wayno koɓe dokkanimo gonga kanko Donald Trump ko ñaguiɗo cour suprême mo États-Unis yo ƴeftu ka o wawa kadi haalde ɗum cour suprême noon haali wi wonde ko jogoto ƴewde wadde ɗum kala andiri mum koye nder darorɗe mois de février hitande ujunnaji nogas nayyi hande toon to États-Unis noon kanko président Joe Biden wonno hande ko toon ko South Carolina du Sud ɗum noon wonno ko église goto ɓaleɓe nde woni toon nde nawnomo toon noon
wona pour wonde waton campagne mais ko surtout yen ko tawti ko élection ngaji primaire ngoni koye wadde toon to Caroline du Sud ko pour arde oɗon église ɓaleɓe rentindi yimɓeɓe surtout ɓaleɓe wonde ko oɗo saaha joni hene wayno ko yimɓe wiyete white suprématie ɗum noon ko tubakoɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa e liƴƴi goɗɗi en jogui continue jogade doole ɗum noon ko surtout enne taw ko ɓeɗon kadi ko yimɓe jotodirɗe kanko Donald Trump on fof no wayno ko nde waɗata discours nde walla nde fuddoto wadde walla hadde makko fuɗɗade wadde kanko haalde kanko président Joe Biden ene wonde ko yimɓe hewɓe gaari ɗon ngulla won hen ngullata mbi wonde ko d' abord ko so tawi omo gonɗini wonde ko yimɓe no foti hisde walla neɗɗo no foti hisde ɗo way wonde foof omo foti dartinde haare wonde toon to Israël hakkude Israël e Palestine wonen kadi mbiyata wonde ko en gulla kadi en mbiya en supportamo ko alay saago yo laaɓi no wiyete hono kanko Donald Trump o arta kadi o wonta président duuɓi nayyi goɗɗi ɗum noon ko yimɓe surtout yen ko ɓuuri hewde wulloɓe ɓeɗon ko onande Donald Trump ko yimɓe ɓe ganduɗa ko mbiyata white supremacist hande toon to États-Unis hono kanko Lloyd Austin ɗum noon ko ministre défense mo États-Unis ene wayno ko affaire uji makko nan continue haalata hande ɓe siftinde on tan ko ñande 22 décembre kanko hoore makko winomo o yeehi toon to hôpital pirade ko mbiyata ko opération mo wona mawɗo no fewi kono ene won caggal muɗum ko ñande 2 janvier kanko hoore makko muuso nanguimo ɗum waɗi o nawa ambulance toon to hôpital hôpital Reed noon ko hôpital militaire mo ganduɗa hen ko kamɓe vétéran ji e militaire uji e laamu ngu fof ko toon safoto kono noon ene wayno ɗum ɗon addino haala sibabude wonde ko nde o yeehi toon guila ñande 22 décembre ñande 21 décembre ha nde 1er janvier ha 2 janvier ɗum ɗo foof ne maison blanche tinani ɗum e kadi yimɓe ɓe ganduɗa hay yimɓe ɓe ganduɗa taw ko armée tinani ɗum kono e haalluji kaalaɗi oɗo saha joni on surtout ene e tugnade kadi e konngol toppitiɗo porte parole makko wi wonde ko waɗi notification walla yimɓe ɓe wasdini ɗum ene wayno ko kanko toppitiɗo ko wiyete en personnel makko kanko Lloyd Austin ene wayno kañum hoore mum sellano ko ɗum waɗi donc gueɗe ɗe ene waɗi caɗele seeɗa hono kanko noon biyeteɗo major général Pat Ryder o wi ene wayno ko kanko Lloyd Austin nden ñande 1er janvier nde ene wayno ko sibabunde ɗum ɗo makko situation sipabude cellal makko woni grave ene wayno ko kanko hoore makko signé wi o transféré pouvoir kala gueɗe ɗe waɗata ɗum fatude e biyeteɗo Hicks kañum adjoint secrétaire défense mo États-Unis biyeteɗo Kathleen Hicks kañum hoore mum haalanoko d' abord haalanonoko holko woni sababu ni transfert muɗum holto kanko ostanta woɗi kono wawi wonde fof ene woni ko kanko biyeteɗo Ryder ene wayno o wi wonde ko ñande 2 janvier hakkude 2 janvier e ɗiɗi ene wayno ko yimɓe heeɓe gaari toon saabu ko ɓeɗo ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo Kelly Huxman kanko woni mawɗo personnel Austin e militaire kadi conseil militaire towɗo taw ko biyeteɗo lieutenant général Ronald Clark e kadi mawɗo chef d'état major mo États-Unis biyeteɗo Brown ɓeɗo fof garino ene wayno mbaɗama notifié pour wonde ko kanko Austin wonno ko hôpital ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe républicain ji ɓen gummini joni enquêtedemo kanko Austin holko woni sababu o yeehi ha hôpital o antiri toon walla opiri taw maison blanche tinani ɗum e taw kadi congrès walla kadi yimɓe toppiti défense e sécurité leydi ndi tinani wayno ko haalte oɗo saha joni est ce que ko ñawu makko walla ko yaademo hôpital ha opirade toon jogaki effet no fewi ko fate kisal leydi ndi taw kanko woni ministre défense hande toon to maison blanche walla toon to Washington ene wayno ko kamɓe républicain ji oɗo saha joni ene wayno kadi won tactique goɗɗo men jogui surtout ne kamɓe ardiɓe suudu représentant ji empêchement moɓe mbiyata pour wadde président Joe Biden o est ce que hunde ko argument ji walla ko raison ngaji dariɗi ɗum waɗi oɗo saha joni kamɓe républicain ji kadi umminnoɓe ko fati enquête kanko président Joe Biden ɓe mbi ɓe ƴewata joni ko wadde empêché hono biyeteɗo Mayorkas noon ko kañum woni toppitiɗo ko fati immigration donc intérieur leydi ndi e ɗum noon ɓe mbi wonde ko argument maɓɓe pour wadde Mayorkas ko wadde sibabunde kanko hoore makko caɗele gonɗe oɗo saha joni to frontiére uji hakkude États-Unis e leyɗele taariɗi ɗum noon surtout ko fati immigré ji ko ɗum waɗi kanko kamɓe républicain ji ɓe cikki wonde hawnaki soɓe gummini enquête hono Mayorkas haɓe jetto président Joe Biden wayno ko oɗo saha joni
empêchement mo mbaɗatno ɗum koɓe fuɗɗi ɓe nattu jogade hen cuusal walla doole no fewi sibabude won républicain ji enen jogui sikkitare hande est ce que empêchement o est ce que ko hunde nde ganduɗa gueɗe ɗeɓe gaddi ɗeɓe kalata hen ɗeɗen ko hunde nde ganduɗa hen soɓe jettoyima toon to congrès walla suude représentant ji eɓe mbawi hollude preuve aji muɗum. habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Palestine hono kanko Anthony Blinken en wayno kadi o joli avion fayi toon to Israel ɗum noon ko yaade kadi ƴewde kadi oɗo saaha joni ɓurɓurgo gonɗo hakkude Israel e surtout en leyɗele taari ɗum siftinde on tan ko Israel en wayno ko semaine ɓennuɗo ɓe mbawino werlade drone toon to Beirut ɗum noon ko Liban eɓe mbawi warde hen goto kadi yimɓe ganduɗa ardunoɓe Hamas ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe Liban oɗo saaha joni e surtout enne groupe gonɗo toon biyeteɗo Hezbollah koɓe mettimi hen ɗum noon waɗi ene wayno ko haareji nen puɗɗima hewde hakkude mabɓe kamɓe Hezbollah ene Israel naɓe o tugguide nden ɗum noon kadi en huula wonde ko haare nde ma ɓeydo yaaji surtout siftinde on tan ko Hezbollah ko groupe mo ganduɗa kamɓe Iran eɓe sippoti ɗum no fewi e kadi ko groupe oɗo saaha joni hay kamɓe Turquie ɓe sippoti ɗumen ɗum noon ka Hezbollah kadi ko groupe mo ganduɗa hen ko yimɓe haɓeteɓe ɓe ganduɗa hen kamɓe États-Unis ɓe jiiɗani Hezbollah naata hen ko wawi wonde fof ene wayno ko Anthony Blinken ko ɗum nayimo toon ƴewde holno haare nde deƴƴirte e kadi holno kamɓe Israel naɓe kamɓe kadi ballodiral e Égypte ballodiral Qatar holno no wiyete en cessez-le feu kadi wawi waɗirde toon ko wawi wonde fof ene wayno tugnade kadi ko haalte oɗo saaha joni yimɓe waraɓe toon taw Palestine naɓe ko haare nde fuɗɗi ko yettima joni nogas e nayyi ujunere neɗɗo taw tugnade kadi e chiffre uji gummiɗi toon to ministre toppitiɗo ko fate cellal toon to Hamas. habaruji men international ha hande toon to Mauritanie seppoji mbaɗino toon to ministére toppitiɗo ko fate enseignement supérieur e ko mbiyata kadi recherche scientifique ɗum noon ko hande ñalawma ɗum ɓeɗon noon ko yimɓe étudiant ji ene wayno wullitoɓe wonde ko kanko ministére enseignement supérieur won gueɗe ɗe waɗanaɗe ɓe surtout en won gueɗe kadi ko fate en koɓe goytoto hen ɓe mbi wonde ko e nder hitande tan ko elmini ken wona 97 bourse taw ko bourse uji ɗi ganduɗa en taw ko maro rokkuno en étudiant ji mauritanaɓe e kaali kadi mi wonde ko oɗo saaha joni hono kamɓe ministére o en wayno ko yimɓe yoɓeteɓe wonɓe caggal leydi surtout en fotɓe yoɓede bourse uji men chaque mois ene wayno ɗum ɗo fof ko hunde tardode ɓe kaali kadi ɓe goytima kadi gueɗe ɗe ganduɗa en ko fate transport hakkude université ji gonɗi Nouakchott ɗum ɗo fof ko kadi caɗele kadi goɗɗe noɓe jangguirta ko fate en surtout en kutorɗe mabɓe e taw ko e nder université ji ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en donc kamɓe seppoɓe ɓe garno toon ko notade syndicat union mo syndicat étudiant ji noddunoɓe toon pour ko fate ɗum ɗon ko wawi wonde foof ene wayno ko ndeɓe putti seppude hono police mo ari toon kamɓe hoore mabɓe riddiɓe yaltiniɓe ittiɓe ɗon e nokkuji ministére toppitiɗo ko fate enseignement supérieur et recherche scientifique hande toon to Mauritanie tugnade habaruji gummiɗi toon hono kanko gardiɗo leydi Gambie e joom suudu makko ene wayno ɓe jettima toon to Nouakchott hande ɗum noon ɓe gari kadi ko e notade batu badɗo tengu toon biyeteɗo conférence africaine sur la promotion de la paix baɗoji toon taw ko paale ɓe mbiyata congrès mourabi toon ɗum noon ene wayno ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani e joom suudu makko docteur Mariam ko kamɓe jaɓɓuno hono président mo Gambie biyeteɗo Adama Barrow kañum joom suudu mum toon to aéroport international Umtelsum kamɓe délégation ngaji Gambie e délégation ngaji Mauritanie wonnoɓe toon ayre fof ɓe beltima kadi e fottude toon e kadi ngal waɗi fayida tugnade kadi e reporter uji ummiɓe toon to Gambie donc ene wayno ko toon to Niger hono kanko biyeteɗo Saleh Mohamed Bazoum ɗum noon ko kanko woni ko ministre no ko ɓi ancien président mon Niger biyeteɗo Mohamed Bazoum ene wayno ko lettere hande windama taw windi ɗum walla signé ɗum ko kamɓe tribunal militaire kañum en nanggunomo toon guila ñande kuddata waɗi guila ñande 26 juillet e nder lettere ko haali lettere ciññinaɗo hande 8 janvier wi wonde ko kanko oɗo en Saleh Mohamed Bazoum ene wayno o rokkama liberté makko provisoire ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum o joole avion o joldi noon ko ministre toppitiɗo affaire étrangére mo Togo garnoɗo toon to Niamey sibabude oɗon circonstance donc ene wayno ko o yettima toon to aérome kanko Saleh Mohamed Bazoum siftinde on tan ko kanko
Mohamed Bazoum enen bawmo suko oɗo e yummakko ɓeɗo fof ene wayno ko kam tata fof ɓe nanguirno ko si babunde kisal leydi ndi e danger ɗum e mbi ɗum ɓeɗo ko ɓe takki ɗumen ko wadde leydi ndi e danger si babunde won donc ɓeɗo tato kanko Mohamed Bazoum joom suudu makko e kanko kadi Salem Mohamed Bazoum ene wayno ɓeɗo tato fof ɓe nanguino ɗumen ɓe tumi ɗumen mbi wonde ko gonno ko wadde koye complot pour bonnude leydi ndi e surtout en ustude kisal e leydi Niger. Habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Sénégal e tumnade kadi ko winda toon hannde to Seneweb hono kamɓe yimɓe surtout en candidat ji opposition ɗum noon ko nogas jeetato neɗɗo signini kayit goto kayit o kadi ɓe mbi wonde ko neldata ɗum ko conseil de sage walla conseil constitutionnel mo Sénégal e ɗum noon waɗi ɗum ɗon ko sibabunde ɓe mbi wonde ko caggal nde conseil constitutionnel yaltini kayit wi wonde ko capanɗe jeenayi e tato wonnoɓe toon candidat ji en wayno oɗo saaha joni ɓe mbi wonde ko nogas tati candidat tan goni ɗiɓi puɗɗi hannde yaltinde ɓe mbi ko ɓuuri hewde candidat ji heɓe jiyani yimɓe waɗɓe ɗumen parrainage ɗum noon e tugnade kadi konngol kanko biyeteɗo Ali Ngoyi Ndiaye wowi wonde ko kanko meeɗi wonde ministre de l' intérieur e kadi ko kanko hoore makko mo jeeya e yimɓe organise ɓe ɗiɗo dossier ji walla ɗiɗo kayeji no yimɓe bindirto toon ha gona électeur uji o wi wawa wonde neɗɗo wiya wonde ko ko baɗɗo parrainage inde mum yiyaka toon to waɗa parrainage o taw inde mum wone kaye ene wone kaye électeur uji ɗum ɗon donc hunde nde wonani clair ɗum noon siftinde on toon ko kamɓe ɓeɗo nogas jeetato ene wayno signeɓe oɗon kayit pour fatude conseil constitutionnel pour wiide wonde ko alay saago ko leeri yalta e ko fati élection ngaji ɗi ene jeeya hen hono biyeteɗo Aminata Touré kañum hoore mum meeɗi wonde premier ministre ene jeeya hen kadi ko kanko oɗo biyeteɗo Ali Ngoyi Ndiaye kanko hoore makko wonno ko ancien ministre de l' intérieur ko sakkiti ko en ene woni o yalti gouvernement Macky Sall caggal nde Macky Sall toɗɗi hono biyeteɗo Amadou Ba e won candidat en parti gonɗo pouvoir. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma altine hawri ko 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama 29